Assalamu alaikum yeɓiyankoɓe Windere TV min calmini on kala e kuuɓal min ñaagani mon Allah moƴƴere en garti ɗo hannde émission men Sénégal men yaadude e Dieynaba Thierno e Oumar Doro Koume gorko mo Hunare. Oumar Doro Koume salmin bandiraɓe. mi salminima Dieynaba Thierno mi salmini denndangal bandiraɓe Seno Bousoɓe Rewo Diadiaɓe mi salmini denndangal bandiraɓe Kasga Dongel Diadji a weltima noon weltima voilà mi salmini bandiraɓe kala ɓe ganduɗa nene mbaɗi connecté ne daara Windere TV kadi ko weltanade Allah e weltanade moon ko mbatton hen ko minenne kadi hamin eto abbade eko weeli on kono kadi hamin cembini on e wiide on e kala e saaha yon eto wadde partagé eto ɗon lirde eto ɗon wadde layke nde tawno so tawi on keedi toon min keedi ga Allah e wonde moƴƴo gueɗɗe ene mbawi rewde lawol mi weltanima bandiraɓe kala en ko jogoɗen haalde ɗo ko so tawi waɗi perguitte en ñaaguima yaafuya so longguere mawde waɗi nokku ɗo wona ɗum jomum yilno hen Dieynaba Thierno mi salmitimama mi weltanima Allah mi weltanimama mi weltanimama aussi ka Oumar no mbiyeten ni le plaisir est partagé ha hande mbiyatmi tan yeeɓiyankoɓe Windere TV ko yo jokku yebde Windere TV jokka kadi aussi wadde partagé like wadde aimé Windere TV wona minen ko onon caggal no calminiɗa bandiraɓe ka Oumar eɗen gara hankadi e question ngaji meɗen ko ardi foof oɗo saaha mo gonɗen Sénégal ene wonde inondation ngaji musɗi ɗi ganduɗa kadi bonni ko heewi holi yiyandema hen Dieynaba yiyandam hen de ko yiyande yimɓe hewɓe jiiru ɗum ni ɗum ɗo kam so catastrophe naturel ko gueɗe gummiɗote Allah hay neɗɗo goto ala ko wawi hen te en jiini e won leyɗele goɗɗe ɓurɗe en hewde doole e kala fannu kono so inondation ari toon en jiino waɗirte avancé koɗorɗe ɗe enen ni eɗen mbawi hamdinade so tawi ko gonga pourquoi aɗa yiya mana ko wayno Amérique en hay ouragan ɓennuɗo o walla e won leyɗele won ko ujunnaji yimɓe nanta kawri e ladial taw ko inondation ko ujunnaji nanta yimɓe majji so neɗɗo majji yitaka cayokal jaadi koye ndiyam e foti limtede koye mayɓe ujunnaji galleji mburjitto ujunnaji fof bonata waddi ɗum ɗo ko gueɗe Allah enen noon eɗen keewi wiide e ilam kala ko bonni ma fewni ko daɗi ɗum ɗam ɗo ilam bonni de eyyi ɗum noon ɓe kalatno ko ilam waalo so tawi bonni jalluɗi walla bonni gulle walla bonni ndemanteri kono ɗam ɗo ilam koɗam bonni ko ɗam wawa ɗum fewnidde heddi ko enen boniraɓe etoɗen dartade etoɗen darade etoɗen sippirde hen heddi kadi ko laamu ngu yo ummo law surtout heño e wallude yimɓeɓe holno heñorto e wallude yimɓeɓe ko yaltinde ngaaluji heño heɓɓito yimɓeɓe to banggue ñamde heɓɓitoɓe to banggue jangdeji ɓesguji heɓɓitoɓe to banggue safara heɓɓitoɓe mana to banggue koltu kono noon ɗum ɗo hay goto woto tuum hen hay goto ɗum ɗo ko Allah tan addi liɓi e dow men en jaɓat ko Allah waɗi heddo noon ƴewnen ɗum peeje gongol ko wayni so waɗi beele manan hay sinno wonkoni boni taw mana ene wodi ko heddi soko gonga ilam ɗam wonko ɗam bonni ko heewi no haalo pular mbiyata ni soko tawi aɗa yalta guesa ma walla aɗa naata guesa ma wandude yalta guesa ma duwima ba boni andu ba boni ɗum ɗo kam wonko bonni ko heewi kono kamdinoɗen jetten Allah wonto ɗum arno ko ujunnaji yimɓe nanta maayi hen enen en mbiyani ala mayɓe kono kam timmani ujunnaji wadde alhamdulillah kala ko Allah waɗi ko ɗum ɓuuri joni Oumar Doro Koume en parlant de ballal est ce que balle baɗaɗe hen ɗe yaari no foti yarude ni bon balle ɗe de won walloɓe en teskima hen ni honorable député Farba Ngom waɗi tourné wi ma addu masiŋaji pompe ma addu simaji ma addu ko wayno ñam maaroji moni foof kala boniraɗo huɓere mum onon jeeyi senge o e simaji ɗi yimɓeɓe ndendi maaro ko machallah yimɓeɓe ndendi masiŋaji ɗi o waɗi balle won woɓɓe ɗon waɗɓe ɓen en cuwa hebde inɗi munen kono kadi balle ɗe hay état o yaltini 8 milliards kono noon toon so renaki ɗeɓal lelde saabu alay saago ma ande no foti kono ka Oumar Haɓouba ne waɗɗani keyɗuɗe eyyi Haɓouba waɗɗani keyɗuɗe kono hunde fof waɗi ko organisation sa ƴeewi to bonande nde fuɗɗi to ilam ɗam ha ɗo haali ɗo wona wuuro woto guure mbay kono leydi galleji mbay kono leydi kadi galle fof kadi holno foti yimɓe woni hen alay saago ngaalu poɗɗo ni fodde wonde 8 milliards so tawi ƴettama wiyama ene nawe e ɓeɓe ganduɗa kañumen goni mana boniraɓe alay saago mana ma rewi nde saabu enen eɗen gadori
so tawi tan laamu yaltini balle faari e miskineɓe ene woodi lombotoɓe hakkude ɗon ko ɓuuri ko heewde joom bonande yimɓe keɓata sa ƴeewi ɗum ni hay bourse familial oɗo a yiya neɗɗo windo ɓiyum windo debbo mum windo mawnum windo miñum windo taw won koddiɗo mum nan ɗon ala hayɗo ɗiɗi taw koye galle goto tawani mana ana jogui nayo tato nayo jeeyo ɓeere France ɓeene Amérique waddi alay sago so tawi ɗum ɗo ngaalu mbangu ni so yalti rewi nde yawata noon ma rewi nde guure ɗo no poti rewi nde wuuro fof ande hol boniraɓe ɗon rewi nde ande galle fof holno foti so rewi lawol an galle ma boni gallam boni bonireɗa ko bey joyyi min bonirami ko bey sappo alay sago ma ƴeewe holno feccira an galle ma boni gallam boni ɓesguma ko sappo e joyo galle ma fof ko yimɓe sappo e joyo min gallam fof ko yimɓe joyo alay sago ma ƴeewe no feccira wiitaki ɗum ɗon fof noon yo waɗa ko yaayi par ce que yimɓe tampide ko hen wona ko hen wona mission ngaji ƴettama ko hen wona heddi noon ko golle ɗe gonata jawoje kono kam eɗen jogui jorto moƴƴo moni fof ma heeɓi hen ko foti hen hebde ko saabu heewiɗo balle gummi e laamu wiyeteɓe ko maire uji won hen wiyeteɓe ko joom wuroji e won hen wiyeteɓe ko chef de quartier ji e won hen wiyeteɓe ko sous préfet ji e won hen mbaɗa gollal ngal peccudingol peccugol bongol tawa ko peccugol politique fonnoɓe hebde ɗum mbasa ɗum hebde ewa kadi ɗo yarete min de mboɗo yetta Allah mboɗo yetta fedde wiitede kumpital Fouta sabu mi yi gueɗe pattam lame ɗeɓe mbaɗi hen moni pop ɓe mbaɗi levé de fonds moni fof yo waɗi hen ko Allah wawni ɗum hay sinno noon heewani kono noon ujunere heewani mbuɗu famɗani ko ɗum ɗo woni min ko weeli kam e to banggue balle to wiyoɓe ene guinnitoro Fouta walla ene guinnitoro leñol so tawi leñol saabu sa ƴeewi ko boni ko Fouta heedi hen hoore Fouta heedi hen hoore noɓe mbaɗi ni hande min mboɗo fanno won organe uji de presse nan ɗo henna ene ponno wadde téléthon saabu jomumen so tawi dañi caɗele ko kuccite koye leñol mbiya paabe min so leñol dañi musiba ene poti heñade mbiya ngare paaboɗen leñol waɗe téléthon hono no Sen TV wanno ɗo henna hen jinnomi arde ni widemo wonde est ce que sikkari ka Oumar won wonɓe ɗo henna hande ne darni leñol ngol est ce que sikkano hande en ponno wadde téléthon walla en ponno kañumen ne wadde erago no mbiruɗa ni pour wallude leñol ngol normalement hande ko gonga koko Sénégal naɓe bonira kono sa ƴeewi bonande nde toɗe ɓuuri hewde ɗo koye diwan Fouta o ko toon bonande ɓuuri hewde ko gonga wona Fouta tan boni sa ƴeewi guila caggal Bakel toon ha yetti manan Podor en ha yetti Ndar en ko boni goɗɗo Fouta nen ɗo mbimi nen ɗo waddi hande ene fonno hande won organe uji nen ɗo henna mbaɗa téléthon nodda yimɓeɓe hay sinno ko temedere keeɗi on mbaɗi fodde mum hay sinno ko temedere walla mbiyon minen de min mbaɗi e nder ndeɗo bonande e oɗo jaayi e janɗo e men min mbaɗi hen temedere moni foof yowa ko waɗi hen ɗum woni ten téléthon mana mo gonmi o kono ko ɓuuri ko hewde eɗo e yimɓeɓe liggonto koye munen joom joguiɓe daaɗe mawɗe daaɗe towɗe wawɓe haalde ɓe wawɓe wiide gaare gadde ɓe ɓen so mbi gaare gadde kewiɗo ko gaare gaddani min kono mbiyata gaare gadde mballu yen ɓesguji min bomiraji vraiment to on banggue kam won kadi wonɓe ɗo henna tawa hande so wiyanoma hande mana ko meeting ene mbawi yaltinde des milliards mbaɗɗuɓe meeting goto jaltina temedde million ngaji mbaɗɗuɓe meeting goto kono noon hande a yiyata jomumen guitta mbuɗu mbaɗi hen et pourtant temedere politicien capanɗe jeenayyi e politicien nan ɗo a partir de lendi a yiyatɓe telloyo Fouta tawa a yiyani mbaɗen hunde en jii kadi président Madani Kane président parti Dundu woodi mana ko waɗi hen ko ni woni wallude yimɓe kono wona tan jooɗoɗa so feere boni tan mbiya gaare gaddane kam kono gaare gadde mi adda mallen boniraɓeɓe ɗum ne fonno wadde kono men médiaji nen ɗo henna ene ponno wadde ɗum mbaɗani ɗum onon noon kono Windere TV kono famarɓe doole mbawɗon wi tan ko kala ko moni kala ko Allah wawni ɗum yo waɗi hen haade kam on mbiyani yo ko Allah wawni ballon min ha Windere ɓeydo mbiɗen mbawi wiide kam ko Allah wawni moni kala yo kala ko jogui yo naw ɗum to henna machallah kala kadi moni kala ko jogui so tawi a anda ɗo paruɗa waɗi feere jokkodira e fedde e walla e groupe kumpital Fouta ma heɓ toon numéro uji ɗi ganduɗa ma won ko mbaɗɗa kala ko mbaɗɗa mana ma yettoy toon saabu ganduɗa fodde wonde capanɗe 6 wuuro waɗa touché vraiment no mbayrannomi fodde wonde 86 villages
waɗa touché oɗo inondation taw kadi ko rewo e worgo hunde fonnode wonde kadi balle ɗe kadi yimɓeɓe sene balla saabu guure gonɗe rewɗe ɗe goni worgo guure gonɗe worgo ɗe goni worgo so tawi noon ko état so welama ne wawi wallude territoire muɗum kono enen seɗen balla woto ballen tan sénégal enen seɗen balla woto ballen tan mauritanie haade an ka neɗɗo ka joom ngaalu sa wawi wallude wuuro mauritanie balla wuuro sénégal ne waɗi fayida il faut noon ɓe balle ɗo koye catastrophe mawɗo ɓe goni koye tampere mawde ɓe goni maayi wona keerol ko wonɓe toon ɓe goni ga donc ballal ngal na ko kamɓe fof cohli ɗum e gam mbaɗande gam hay ɗum Oumar Doro Koume gartiren tan ha hande koye inondation en ji inondation ko partout mais sa ƴeewi balɗe nan ɗo ɓenni ko bakkel tan haalete ɗum kadi holko saabi ɗum bon saabi ɗum ko politicien ji ɗi kamɓe mbaɗi politicé inondation no ɓe gowi wadde kala ko joli ɓe mbaɗa ɗum politisé ɓe mbaɗa ɗum médiatisé kono bonande nde wona bakkel tan wona bakkel tan ko partout boni kono noon ko ɗum weliɓe hen ko ƴewde piste goto ma o ganduɗa ɓe mbaɗa diabolisé gueɗe ɗe ɓe kaljina yimɓeɓe ɓe tappa ɓe piya yimɓeɓe fof hande natti haalde haala réseau de fulo fof yimɓe fof hande kalta ko bakkel ko gonga bakkel boni kono ko noon guure goɗɗe dande maayo ngo boniri rewo e worgo kono noon ko politicien ji kamɓe kala noɓe beela ko noon mbaɗirta orienté situation leydi ndi ko kamɓe tan mbaɗi ɗum orienté par ɗum bakkel kono yimɓeɓe yo gandu wona bakkel tan boni hila ɗum bakkel noon boni ko won noon waɗiri guure ɗe ganduɗa nana e dande maayo ko noon boniri ha yettoyi Ndar kono politicien ji ko ni tan ɓe mbaɗata kala ko kewi ɓe mbaɗa ɗum politisé ɓe mbaɗa ɗum diabolisé ɓe mbaɗa ɗum médiatisé ɓe mbaɗa ɗum par ɗum nokku goto kono yimɓeɓe état o yo ene andi état o hoore mum ne andi wona bakkel tan boni ko aduna Allah fof tan boni kadi noon min président de la république mboɗo feliɓe état o mboɗo feliɓe noɓe mbaɗiri descente diwan bakkel ndi noon ɓe ponno waɗirde descente diwan Matam taw ko président e hoore muɗum waɗiri noon descente Podor waɗiri noon descente Ndar o yiira guite makko eyyi hay so yahani kam e lewonɓe o nelno woni yimɓe yaaɓe hay to woni yimɓe yaaɓe hay to woni yimɓe yaaɓe yimɓe état o yaaɓe kono noon c'est valable pour leydi ndi fof kala ɗo inondation waɗi o wawa tellade wuuro e wuuro kono aade bakkel ko capital noon Matam woniri capital noon Podor woniri capital noon Ndar woniri capital o yaaha aɓe jogui hélicoji mabɓe ɓe jaaha ɓe mbaɗa descente ɓe jirlo fof mana ɓe garta soɓe jeehi noon ɓe mbawa wobde ndiyam ɗam ɓe gayna ɗum ɓe mbawa horsude ndiyam ɗam ɓe mbawa weccude ndiyam ɗam kono kam maɓe jii ɓe ganda bonande nde ɗo tolni e on saaha ɓe mbawa heblanade ɗum mana moyen mo ganduɗa c'est extraordinaire ilam ɗam ko bonni ko Allah bonni kono noon enen koye men eɗen jogui hen part de responsabilité o woni holko wonma wiide noon waɗi mi wiide noon sa ƴeewi galleji biyeteɗi naati ɗi ko wiite naati ko nokku mo ganduɗa wonanno ko paale wonanno ko ballaji jabbeteno ko waalo ko nokkuji ɗi ganduɗa ilam aranno ha yetto saabu dande maayo ala ɗo sinci ko nokkuji ganduɗa ko yimɓeɓe tawoyi toon voilà il faut paama dande maayo ala ɗo sinci hande ko ɓuuri ko hande ko natata e dande maayo ko cetta saabu ko ɓuuri hewde ko mabbi ko ŋorul maayogol wonno ko natata yimɓe ɓeydima hewde neɗɗo yiiɗa eggude wuuro muɗum yaa hoɗo e jeeri wi kono kadi alay saago ma yalta jaaha koɗoya ɗo ganduɗa ɗo ilam ene aranno ha ɗo ilam noon wayri duuɓi limtinɗi arti waɗi attaqué nokku muɗum hawre yimɓe ene koɗi hen joni noon ko ɗum ɗo woni ko woodi dawde bongol welani kono ene wemtina ma ɗum rokku en andude hay saɗa hoɗa hankkadin ɗo ndiyam wonata ma ƴentin huɓere ma e fondation towɗo tawa so ilamari ne wawi ɗum firlade e ngala ko taw natta nder kam taw kam natta nder galle eywa ko Allah bonni kono eɗen jogui hen part de responsabilité juuɗe men nene nder yo Allah hokku en noon ɗum ɗo wasa wattude ilam hay sen ara woda tan ɗo haɗa ɗon tawa eɗen keeɓi voilà eyyi alhamdulillah e so ɗum ɓenni ha hande eɗen gonoɗen koye bakkel holno jiiruɗa arrestation Bougane Gueye Dany o bon arrestation Bougane Gueye Dany o no jiirumi ɗum ni yimɓe hewɓe ene jiiri noon yimɓe hewɓe jiirani noon min Bougane Gueye no waɗirta réagir ni walla no woniri gemse boppu ni mboɗo waɗi apprécié gueɗe makko kono en waɗani apprécié ñandere réaction makko e gendarme ɓe pour min ko tahi mbiɗano voilà ay état ko état ko enen fof goni état kadi
lamɗo so tawi ko président so tawi tellima e nokku a wiyama fat ha yalta poɗɗa tan ko fadde en tant que neɗɗo mo ganduɗa ko neɗɗo teɗantoɗo leydi min de mi yaadani enno waɗiri fippu so wiide ko supérieur uji mon mbi woto mi ya Bakel Bougane il sera à Bakel ɗum ko wadde défier état te laamu hay goto wawa habde min sinno ko sagam omo wawno fadde ha ɓen jalta kadi so ɓen gari Bakel Bougane ari Bakel e convoi ji munen eywa en wawi wadde perturbation so tawi en kalat gonga kadi ko président woni toon président kala ɗo woni zone mo woni foof e foti waɗede sécurisé hawo yalta o yahani toon ko leydi ndi foof Bougane hoore mum omo yahani ɗum toon ko leydi ndi fof o yahani toon heddi noon ko yo ƴeewe soko tawi ene jari o waɗi arrêté o sene jari o heddo e kaso he o heddo toon so tawi jarani yoɓe gaccumo o yalta o yaa e haajuji makko eyyi mais kanko kadi aussi est ce que o yahannoode ballal makko pour walloyde sinistre ji oɗo Dieynaba Bal yidde tew woto addan neɗɗo fadde ɗum e barme par ce que oɗo tewnen lawƴe koye barme he watte tan daro mi doga mi naata e barme mi fada toon sa renaki a ɓendat aɗa tew o arde ko ballal o nawata on waynawde ballal makko yetto tawa ɗum ɗo fof kewani hen vraiment mi yiɗanamo prison Bougane Gueye ko neɗɗo mo ganduɗa mboɗo waɗi apprécié gueɗe muɗum machallah ngol ɗo lawol mi yaadani eno waɗiri ni mi yaadani hen eno waɗiri ni wona mi yaadani e makko mais mi yaadani eno waɗiri ni wadde défier état ɗum ɗo way kono jiiye kam way kono mbaɗe kam ni voyez moi vraiment mi yaadani hen kono noon mboɗo ñagonomo Allah soko tawi état o ƴeewa ñawoɓe ƴeewi hettuɓe banggue ɓe ƴeewi tawi o foti woppede yo woppe ya lawol makko o ko poɗɗo wadde campagne so tawi ko poɗɗo joɗade yo jooɗo toon yo rewde tan lawol kala en ko wawi wonde yo won lawol wasa tan toñede min kam mbimi état saabu policier ala droit fiidema gendarme ala droit fiidema mais so firma ala droit yoftade mbiɗa ko wota ñawon hoorema so firma nannaw ɗum lawol wadde so wiyama yo darto tan yo darto hay koto wawi habde laamu aussi so wiyama yo darto tan yo darto min ko ni jirumi wadde fippu henne hanɗi kino ga défend gendarme ballal kadi aussi quelque soit woppede yetto quelque soit alpha ballal ngal ne wawi yettade taw ɗum ɗo kewano hen so tawi en kaldat gonga o walli balle kewɗe kala firne bannoɗo Bougane waɗi hen junggo muɗum so tawi en kalat gonga machallah un sénégalais mo ganduɗa ko jogui ko sénégal ne foti jiiten en jiito hen gueɗe mumen c'est vrai woni ko heewi yo woni ko neɗɗo goto yo kala nde firne waɗi ayiye Bougane Gueye daro waɗi hen gueɗal muɗum gonga kadi ngaalu makko ngu ne yooɗi mouvement makko o ne yooɗi konngol makko ngol ne yooɗi kono ngol ɗo kam min mi yaadani e ko waɗi ko gonga ala noon ɗe sénégalais naɓe dañata caɗele taw mana o daraki hen ɗum woni ko jinnomi haalde eyyi ka Oumar mataw hande ko ɗum gaddanoɗen bandiraɓe e sénégal meɗen question ngaji meɗen ko ɗo kaaɗi ɗum noon holko mbaynartoɗa konngol ma battidigol e wasiyade yimɓeɓe ko fati inondation ngaji ɗi e gueɗe goɗɗe e gueɗe goɗɗe holko mbaynartoɗa bandiraɓe basiro menen magadine moni fof kaltaɗa hoɗa anduto koɗata ɗo so tawi datte ala daare ala ma koɗaɗo ɗo ndiyam arata waɗ feere kebloɗa ƴegna huɓere ma so ndiyam ari taruma gonga ko wona ɗum koye élection faya moni fof yo waɗ campagne yoɗiri no fewiri gonga tawa yennani hay goto ƴettaki hay goto Allah jarama on jarama thiaw pisen lof ha lawol konngol bandiraɓe yeɓiyankoɓe Windere TV ko ɗum ɗo hande gaddanɗen bandiraɓe émission sénégal meɗen e jeenoto ceerno yadde Oumar Doro Koume ɗum noon ha saaha goɗɗo min calmini on jarama